Assalamu alaikum heɗitoɓe tedduɓe, barka men e fottuki nder taskaram kubaruji sakiraɓe radio Kano hande jumɓare 13 lewru ɗiɗaɓuru hitande ujune 2022 foti e 12 lewru rajibi hitande ujunere temeɗɗe 443. on jaɓɓama sanne nder kubaruji men hande. janganowon ɗi Nase Yusuf Usman. puɗɗiren e ka jamu ɓandu. leydi Nigeria e leyɗe Afrika ɗuɗɗe gerdanama puɗɗa hawtuki kure faddaki koronawu nder leyɗe ɗen gam fesinkiɗe. mawɗo fedde jamu leyɗe windere walla WHO Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus andini hande jumɓare dow leyɗe gerdanaɗe ɗen kawti e leydi Egypt e Kenya e Nigeria e leydi Senegal e Afrika fombinari e ma leydi Tunisia. o wi leyɗe ɗen cuɓama gam senduki andal hawruki kure koronawu nder leyɗe Afrika e ma nyawuji goɗɗi. Dr Tedros ɓeydi famtinki dow jongitoraki leyɗe seɗɗa tan gam heɓanki leyɗe windere kure faddaki koronawu huɓata. gam non hani famɗa sembeje ma kokke bawɗe hawruki kure ɗen. joni bo kalen ka siyasa. ɓawo kiita ka hitordu wullitordu hiiti hokkutuki wakkere gomnajo diwal Kano Dr Abdoulaye Oumar Ganduje jalorgal ema bawɗe ardanaki jam'iya kan. wakkere gomnajo kiiɗɗo sénéta Ibrahim Shekarau tabbitini kaɓe gullitoyto to hitordu ɓurdundu ndu leydi Nigeria. wakkere gomnajo no Kano on holli mettan ɓeram maɓɓe dow no ardiɓe jam'iya kan darde mobgal leydi dogginiri fiiji maka. sénétajo on nder yewtere mako e jayde BBC o holli jam'iya kan haɗi wakkere mako ɗereji seedaram mako sarde nde hitordu laɓɓini kamɓe kokkete ardangal. amma joni nde hitordu wayli kiita kan to hokki wakkere gomnajo diwal ngal bawɗe ɗen jam'iya kan yaawi hokkukiɓe seedaramwol ngol nder ko yottaki walde woore e kiita kan doggina. o sappike non ɗum e soyde aadilaku gila ardiɓe jam'iya kan. sénéta Shekarau on tabbitini ka ɓe gullitoyto bo ɓe jaɓay ko hitordu ɓurdundu ndun hitoto. o holli kadi mettan ɓeram mako dow haalaji ɗi gomnajo Kano on haalini ɓawo nde wakkere mako heɓi jalorgal. o holli non ɗum hanayi tawe to mawɗo bamako. ha joni en kala ka siyasa amma ngool kadi ngol kayɗiningol. Nonye Josephine Eniace mo duuɓi 200 wangini anniya daraki ardungal hoorejo leydi Nigeria nder cuɓi mawɗi ɗi hitande 2023. Josephine andini dow o taskitake kuje ɗuɗɗe gam Nigeria ɓe so o suɓama ardangal leydi. o andirama e inde Living Legend walla bo Mama Africa. Nonye Josephine no neɗɗo agwata nder diwal Anambra fombina futnange Nigeria. kanko titi Dental Voice for Senior Citizens of Nigeria. o wangini anniya kan sarde nde dental ngal wirlani jayde NTA. hukuma faddaki guyke ka NDLEA windi patakewol faaki hitordu gam ɗaɓɓutuki DCP Abba Kyari e woɓɓe nayo tokka sureki gam dogginki biɗtol luggugol dow tumeki e sippuki guykinoje ko ken. tokkitinki suruki tumeteɓe ɓen hokkay hukuma kan bo sosel wiɗitaki mare DCP Kyari ko wangi nder bidiyowol cakangol dow jayjayɗe. Abba Kyari wanginani hukuma kan dow kanko jeyi niɓale to lekki nder gallure Lagos e goɗɗe to Gusape ema Haibro to fattude o Sokoro nder gallure Abuja. kubaruji kolli dow wiɗitake mare ɗen hokkay hukuma NDLEA no heɓtira woɓɓe hawtuɓe e DCP Kyari nder bonne sippuki guykinoje. joni bo pa en yaasi leydi. konankoɓe soji en laamiɓe leydi Mali umri leydi Faransa jawɗina hosutuki konankoɓe soji en leydi ndin na e wonnuki wakkati. kalano gomnati leydi ndin colonel Abdoulaye Maiga wi leydi Faransa luuti didaɗi Paris e Bamako to leydi ndin annidi Kenya alhamisa dow ndi yerɓay konankoɓe soji en to leydi Niger. amma hoorejo leydi Faransa ndin Emmanuel Macron andini dow hosutuki konankoɓe ɓen hewtay lebbi 4 yaaki lebbi 6. narral hakkunde leyɗe ɗen jiɓake sanne ɓawde konankoɓe soji en ardiɓe leydi Mali cali ka dogginki cuɓi nder lewru ndu. kubaruji gila leydi Somalia bangini ka taadiɗo mawɗo nder taadiɓe police en leydi ndin warama sarde nde habre ukki hakkunde taadiɓe leydi ndin. habre nden ukkake hakkunde taadiɓe haraman e taadiɓe police en leydi ndin to police jo mawɗo nder police en ɓen wara ɓawo o fiɗama. taadiɓe haraman ni jarama gam tabbitinki de'ende to tayre belede wayne sabu cuɓi madalisaɓe lutoɓe leydi ndin dogginteɗi to tayre nden.
gomnajo diwal belede wine Ousmane Disso Dubo tabbitinika nden bo o laɓɓini dow ɓawo mbaraɗo on wodi taadiɓe police en ɗiɗo jara nyawdordu. Kerol kubaruji ɗi hande jumɓare nyalde altine to Allah jaɓi min co'oyto e kubaruji dammuɗi, amma ta goyte jango asawe to Allah hewtini en min gaddanay on taskaram konngol sakiraɓe nder taskara kamin dartoto dow kubaruji peƴƴiɗi nder asawere e bo jantoje ema taskaramji goɗɗi. On mbaway tokkon jajade amin ɗe Facebook e Telegram e Twitter ema Instagram @sakiraɓe media. Non ma on mbaway bindanon min dow email sakiraɓemedia@gmail.com. non ma on mbaway tokkon min to channel amin ɗum YouTube ngam laruki vidéoji ɗimin cakanta on beltanama sanne yelaki on tokkay heɗitaki taskaramji sakiraɓe radio dow darde hudiɗiraɓe am Surajo Ibrahim Tete e Hamidou Mouhammad Jaɓɓule wallitiɓe nder taskaram hande min Nase Yusuf Ousmane janganɗon kubaruji ɗin wiyata on jarama siwte jaam.